Congo bejehi ligayade yeye mada asel bismillah argay fokuli guru na shere tino sadalla masuluma setta warwale ma ala bas ye mada ira bada produit anen yeye min gila nanne galle o hande min antane patron diyan mi do mi yani deb mi yani yum mi yani bingel no way non ana aduma ko aduma ko anki ko liggey kay fay mi do ayana min ko menaki wala ko mi journaliste yeye sam nangiri no ma nafigi wiyete nafigi argay wa yeye mbima sar jigi ko namdida hamodo gallo sari namdida adan dum kay watta adan min kam mi namta ko maro yeye ho ciptomi de anani min burma mamude fof min ko jeeta kanko mom soddume o galle yeye ni wiyete halde gijum bama cipto dum fof non patron wat de tek jiro ho sikkam cuklet sugam jawima kam mawbe jawima kam ha ciptoda kam an ha patron ala yeye ha patron ala so Allah jabi bonde ne Entrez. Madame Makanya Kajeja. Non, merci. Que tu te dis? Est-ce qu'on me l'a demandé à maman derrière? Yantu sunu gudda dabangal. Be fo poti. Ngwan ko tampi aka mo hadillu ha ko ñaaren kon wayni her anti kara min bam kon ma wonde belendi ni an ka buri mo wonde belen an kay bayr ko ñaaren ko do mediani man kay wona belen ala mi tin on tin rabbi on rebe o don jurmini on jida dillu tan da fo hande ko jogoden jikkaade bon ko ñala yimi yamo yo saginira te mo lay frigo ko mi hannano sa wiani yo sagino ka ko anda sagino o sagin taw mi yani mo sagin ana dama jimbi ala min kam badani to wonno do hewa don to ko hande mi wadan ma anda ko surprise yete mi anda so wadan ma tewnyuda ko hande dum kay ma hulbul ho kay Allah mi anda hol boaso mi jidda yarde non an non a justani hande biya ko dum jangu biya ko dum jangu ba jangu biya wala hande ko sam jidda Sprite jidda mon limanar ko Sprite kam nanay firi choy ko kebo da wadde Ria na naam ana fo dad no duman sa nyami te non sa hebino mo ndogoya aranda do wonde tension te olo no nyogi dani jon jogi mo minute 37 an ko badda dan ko putno dana sen
ka punno dana jab yahanam digitere haari gaaji to mbiyami mi yo yeyamtiyo ujunnaji tali to eyyi so wona taligol to a yiɗo dibitere legal ngal tawna oto sa yii noon kanko oto waɗa hen ƴiye ɓole de oto funti yo waɗa hen kette o naat ƴiye ɓole o waɗa hen kadi basalle ha heewa muttabde nde waɗira banque yo waɗa hen kadi birɗe kamɓe mbiyata côtelette birɗe oto ƴiyal keesi kam oto mem tan so ɗum nima sal eyyi e buwe ɗe e buwal ngal kañum ngara joni joni ko ɗum tan eyyi ɗum tan wona boisson nanayi frigo o kala ko jiiɗa tan wonko saabi gonga en meeɗiɗo arde so nde garten ɗo nde hannde wona gootum hannde min waɗi réservé oɗo place spécialement sababu nde hakkunde men enen ɗiɗo woni ko tuubakoɓe mbiyete ko célébré l'amitié célébré d'amitié parce que célébré d'amitié weeɓani min mi daña sehi ndeysaan tigi parce que mboɗo wawi wiide guila jibinami ha joni mi meeɗa dañde sehi mi meeɗa dañde mo jaadum so tawi mi fiiri dañde sehi ko nenam oya ɗon ko woni nenam woni jinnaɗam woni sehilam hande noon so Allah addimo e gurnamam a naati galle ɗo wawi wiide ko alhamdulillahi rabbil alamin te ka neɗɗo ka moƴƴo par ce que mi yii no nanguirɗa nenam mi yii kadi no nenam waye ma amin kala jiɗɗo nenam ɗo yiide te aɗa yurmi kam aɗa horsinimi a rewirani yam saabu entere ka dewirɗo yam saabu Allah e nelaɗo mum ngal cehilagal noon mi tiiɗe yam par ce que c'est la première fois mi daña ɗum so min yimɓe fof no mbiya mi welani ƴiƴam ɗum koko ɗiɗaɓel ngel noon garen ɗo jooɗoɗen hande mi waɗatma commandé ko ganduɗa an mi wiyani a meeɗani ɗum ñamde de kono momi waɗane surprise Daoud rende pullo ma wona ngaka de pullo ma ɓoyi nadde resto ji de hay sa ɓoyi nadde resto hande to jiɗmami ɗo yalti par ce que haɗama haaldo an serveur pardon s'il vous plaît serveur pardon s'il vous plaît ɗum woni yo addu yo hande aɗan ko jiɗmi jooɗoɗa hakkude men enen ɗiɗo eɗen jewta kala ko ganduɗa wi bonsoir bon comme d'habitude comme d'habitude kanko omo faami aɗan min somi ari ɗo oɗo sahaji min tan ɗum ɗo kiwmi wadde commande daali kadi maire somo waɗa nawnomo ɗum ɗo kiwmi wadde commande ɗum tawi somi wima comme d'habitude tan omo faama wallahi merci est-ce que aɗuna ko noon bonjour bonsoir ko soir kay wiyete wallahi ndeysan bonsoir ko ɗo noon woni restaurant ɗo woni restaurant resto kam ɗo kam machallah kala jiiɗotoɗo kam yo tawon ɗo wallahi ndeysan noon ɗon wallahi Allah jarama Daouda mi weltima sabu pulaar mbi ko ɓerɗe no jeeyodira kadi leelawal ɓerɗe ko haltidde ka suka barkil kadi ka suka duwanaɗo aɗa wonde duwaw jinnaɓe ma Daouda kadi guila gandodirmi e ma ɗum yetti Allah tawɗa kam nde koye beddo kono ɓiɗno honto tolni noon iɗo jogui gueɗam fof no timma e daram mankiɗa neɗɗo noon yiyata koye hoddiro Allah Allah hoddiri ɗum yaltiɗo gonnomi mi dañi caɗele mi ari a hotti kam kadi a joguimami jogogal moƴƴal kadi no jiirumami an jinnaɗo ma aɗa wurde jinnaɗo ma ni a wonta tumaranke ha ma ya inchallahu taala sabu aɗa jogui duwaw jinnaɗo ɗum noon mi weltima ha ɗon wawi hadde min ɓurma weltade wallahi surprise ma noon nani waɗande kam ɗum kam somi haalnanima ko wonata waɗande andata ko wonata ewoyo hannon go yiɗo ala a wi kam kay merci ok ɗum ko gatode elle mbaɗo anniversaire an mbaɗa funtani ni tawɗo aɗa suwa anniversaire wona an wino kam aɗa andi
ala jon haɗo ɗum ko woni ala gato gaddanaɗo laɓi kam handam ko ma hirse ɗum woni pizza pizza waɗanda mera ɗum ñamde ɗum ala handam ko wajib ma noddi salamu aleykum eyi hayyoma giɗo mbaɗɗaɗo selli ala mi wonani gan gonmi ko resto to ñakewmi yadde Dawoud to eyyi wallahi omoni minen gondi fof wallahi minen gondi bisimilla bienvenue ar wallahi gueɗe lamar meɗen ɗo avec plaisir wallahi ma wonna weltare inchallah jotata wallahi eyyi ar hande ɗum wuli en wuli no en wuli seeɗa tan hay ɗum no wonano fo ha hono nguleki ɗi onon han kadi ne wonno ko foftere an kam an attinata tampere attinata nguleki min anda ko gonɗa yimɓe an ay min yimɓe hewɓe nemi kaala hakkude men en mbiya aɗa ñaaɗi en kono noon wona ñaadde nde aɗa andi yimɓe ɓe wona ko kiit tan hol wiyewɓe noon sowona guiƴiraɓe ɓe tan joni an ko mbiɗa min kay mbimi so ala ɓurma moƴƴude e aduna mi yiyani debbo woni less asman o ɓurɗo moƴƴude e hewde needi e wawde toppitade gorko min kay ko noon mbimi min kay ko noon mbimi ay yimɓe ɓe jeyata koni haaji gonga kay ɓe jeyata koni haaji maɓɓe e jam bismillahirrahmanirrahim Mama, on hulɓini kaɓe laawol he wonko hulɓinma an hay Allah hulani sago hunde a soodi tew a soodani tew haɓa la ilaha illallah anani tewde arani nde hannde kam mbeɗa yaada mema kam kono ngolɗo kam ngolɗo guddulam ngol taƴƴa ɗum kam hannde ɗo kam hannde mi wawa haydara kalis o saami ala ɗum nanatake kalis saami tew arani kalis arani ala ɗum nanatake waɗɗo kalis o riya kalis o saami gogo waɗɗo kalis o saami hannde tewo ko oɗo tewo yimɓe keɓonno hirtade jaraɗam ɗo jaram ɓuuɓɗam ni tan yaari goddi yimɓe fof taƴƴi nani ñande fof ka piyeteɗo hannde de poɗɗa ko waɗede hannde poɗɗa ko waɗede Hey, bismillah. Badda? Bismillah. Wencin. Jam tan kay. Sawa. Madon tan Mashallah. Jam tan kay. Ari kal. Daouda ça va ça va oui Asili wallahi tambe Modou jam tan ke Jamte Baɗɗa tamper? Amadou Jam bolo. Ça va Ari kal. Asili Mawɗum. Modou Dieng Bismillah. Bismillah. Ari kal. arsade hirto Merci Merci jettoɗa Min baso tan woni baso ok serveur Koɗi to Am kono jiɗuɗa? Machallah Bismillah. Ba Bismillah. boisson s'il te plaît Sprite c'est bon Ko jarata o wima? Ko di fo moƴƴi Ko addi fof moƴƴi o wima ko addi fof. wala ko kerso wono Meme ɗum ɗo he meme omelette he. ala wona omelette an awul ɗum mbiyanno mami nane Meme pizza he. Merci Konde an Dawoud min ɓe gaddananimi ñiɓirguel ni ma ñamno no ñimirguel amen ça va Am ça va yewni no wono Min ɓuri Allah so ɗeɓal faɗa hakkille ma Wallahi ko min ɓuri eyi boyo eyyi ndeysan kulto boyo wonɗo Sigil ma woni ɗo Dawoud woni ɗo Ah bon so lam giɗam feccat fittano Allah wadde amin wallahi O sigil ma no feewi wallahi Mbiɗa yiɗi noon ko kaha min yewta seeɗa holko ko ko kaha mi yewtudemo seeɗa tan mbiɗa ko sigil ma mbaɗe jiɗa haalano hakkude men ala probléme kalis No. yewtide boyo e ala problème yo tit tan nani minaɗa
galle